الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio Tuledu Bango enon ɓe ɗiɗo groupe whatsapp, groupe nafoore mere groupe welditteɓe e jamma leylatul qadr. en jettima siratul mustafa sallallahu alaihi wasallam. en mbino hanki sira won koye gasde. Umu Ayman nde Aboubacry Umar jehi juurade mo o woyi ɓe mbimo ya Umma Ayman ko goyata ko Allah jegoni nelaɗo ko ɓuri moƴƴude ɓuri e ko woni ɗo e aduna ko wona ɗum goyatmi ko Qur'an natti jippade la ilaha illallah muhammadur rasulullah. ɗum noon so Qur'an ala e ɓernde ma hayso al-Fatiha poɗɗa ko woyde. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim Sad. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به والذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بندرابي أدون غندي ميدو دكامي إيماناغال Abbas ibn Abdul Muttalib o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi meeɗida kamɓe imanagal on belaɗo Allah la ilaha illallah o wi ko Allah woni joomiko o suɓaki joomiraɗo mo wona Allah. o wi ko islam woni diine makko o wi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. mo welti hen rutti ɗum o wi kanko ko muhammadun woni nelaɗo makko la ilaha illallah muhammadur rasulullah. bandiraɓe Allah fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. hadis mo kaali rawahu muslim. bandiraɓe sehilaɓe waɗi ko nelɗo, waɗi ko nelaɗo, waɗi ko leter. ɗiɗo tati mbawa serde. nelɗo o ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, nelaɗo o ko al-mustafa sallallahu alaihi wasallam, leetero o woni deftere Allah. firtata ɗum ko golle makko e balle makko, ɗum woni sunna makko, ɗum woni tradition makko. bandiraɓe sehilaɓe so wiyama yo dawe, yimɓe fof ndewi lawol to biɗo yo dawe o, an a lewi lawol gongol ma woni aɗa yawi biɗo yo dawe o, walla nelaɗo e ma a gonɗinan ɗum, walla ko kalanɗa ko ya waɗ ɗum a gonɗina ɗum. ɗin tati wodat tan bandiraɓe sehilaɓe. ma woni a wiyama ɗum ɗo woni tariqa al mustafa sallallahu alaihi wasallam, a oppi ɗum. ma woni Allah nelɗo o a hoolaki ɗum walla a salima yamirone makko. ma woni nelaɗo a yawi ɗum walla a salima yamirone walla letere o woni ka gonɗen woni Qur'an karim e sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam. ko ni wayi ɗum waɗi no Rafi ibn Khallad oɗo ko khazraji ansari o naati jama o juuli sunna o silmini o ari salmini al mustafa sallallahu alaihi wasallam. nelaɗo mo rufta a juulani o yehi o juuli o arti o salmini nelaɗo mo rufta a juulani ha won laaɓi tati. o wi e on nelirɗomo gonga janginam. nelaɗo jangginimo juulu, jangginimo holno juldete. sa rukƴi yo timmu, sa ƴokkitimi yo timmu, sa sujji yo timmu, sa jottimi a timmu. o haalani faati e oɗo hadis muttafaqun alayhi omo selli rawahu al-Bukhari wa Ahmad. nde wonno omo yiɗi rewde Allah o namdi ko holno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yo hollumo no julde. ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi khudu anni manasikakum. soɗon kajja ƴette e yam kajjirɗe mon bandiraɓe sehilaɓe. so wona ɗum sa hajji hajju ma jaɓetake. oɗo ko hadis muslim jabir wi noon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kajji no kajjirtonomi ni. hadis Malik ibn Huwayrith
omo selli omon to Bukhari bandiraɓe sehilaɓe omon to Imam Ahmed nelaɗo wi sallu kama ra'aytumuni usalli juule no juldannomi no juulatmi ni ɗum noon gila habbirango gila sallige ha habbirango ha nangude koppi ha silminde kala ko woni dewal Allah hen kala ko woni hen adkar ko woni hen ɗiɗo pal force wayno no nelaɗo waɗa no mbaɗira noon mi ñingani hay goto bandiraɓe sehilaa ndewa Allah duuɓi 60 Allah jaɓata ɗum hol sababu ay oɗo ndew arte nelaɗo ɗum rutta a juulani ha woni laabi tati ɗum noon namdata ko ceerno ma ceerno holno nelaɗo waɗirtno o wima ko ni waɗirte ko towi ko fof ko mawni ko fof enen fof ko less Allah gonɗen koye jimani Allah koye jiyaɓe Allah ɗum noon Allah wi dewren ɗum ni gaare dewren ɗum waɗi Allah wi to deɗo deftere aya mo janggumi joni o gaare pirten ayaji ɗe bandiraɓe sehilaɓe Allah wi ndeɗo deftere woni Qur'an Karim teninama e Al-Mustafa sallah o wimo noon hoto hersu hoto jeno e yettinde oɗo lettere ben sali ben jertinaɓe ben gonɗinde ciftinaɓe Allah wa dhikr fa inna dhikra tanfa al mu'minin wa dhikra lil mu'minin daysan ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun o yi ko ari al Mustafa sallallahu alaihi wasallam bebe ɗum hoto ƴette lawol ngol wona lawol makko o yi wona men noon ko seeɗa gonɗinde ko pamata ko seeɗa wona hen pamani sabu so yama ɗum ɗon won lawol al Mustafa sallallahu alaihi wasallam mo Allah suɓi o ƴettuɗa lawol gongol ko jiɗɗa fof innira ɗum an laabi ɗiɗi wi pottata wallahi ko jurum bandiraɓe sehilaɓe وقال الله وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون ويقول الله ولم بوشيغول ندي ويقول هديتي لاول غودي laabi goɗɗi nden jalton lawol al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam kono noon peewal ceerno Usman ko Allah jogi ɗum waɗi kanko wi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wama aktharu nnasi walaw harasta bimuminin o yimɓe hewɓe hay sa tinnima e maɓɓe a tengtini a wajima a waccima hewɓe maɓɓe gonɗinta hay sa tampi noon hol sababu sabu ɓerɗe ko coka hol sababu sabu ɓe jiɗa moƴƴere Allah wi إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم الله ويلها أي جياب هذا بيلا كريم مبه hay nema mo gonda e dow mo ada nemi a jogi cellal a jogi bibbe a jogi jawdi ada dano ada ya hajujuma sa wayli nema Allah kuma a wadi e ko welani Allah wayla dum wadi o wi wama kana rabbuka li wama kana rabbu mi jiti jafudun ay wala hawla wala quwwata illa billah wama kana li ghayri ni'matin an'ama ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ay nema mo Allah rokki yimbe o waylata dum ha yimbe be mbayla e ko gonno e dow so be jetti Allah nema o kontin dum wadi Allah subhanahu wa ta'ala la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid son jetti Allah beydan on son candulini on calima dum on salade ne ko nema o mbasa hutra dum e de weli Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala dum woni rewde yimbe wana kewal ala ƴewatan ko Allah bi ko weli Allah ko mbada ko weli nelaado ko mbada goddo so welaka batan en weli Allah wat ko Allah ko weli Allah ko jomira subhanahu wa kanko wi subhanahu wa ta'ala jafon hal kan yaawi kala ko weli Allah wat kala ko welani Allah wala fewani Allah oppudum bandiraɓe sehilaɓe sabu gollal wadi ko goɗɗiɗi golla belgal Allah e golla eno Allah yiɗir gollirani ada juula Allah yiɗi juula kono holno juuldata kono Allah yiɗirni no Mustafa waɗanno ni ada wirda birda no Allah yamir sabu kanko yamir ya wirdu holno birdi tan no al Mustafa sallallahu wirdi tan ada hajja kajja ko Allah yamir ma ada wela ko yamir ma ko mbadira no Allah yiɗini do enne so wonde ikhlas njabanda bandiraɓe sehilaɓe ɗum non kewal wona kanyum sohla ɗum wodi Allah wi wama yu'minu aktharuhum billah Allah ko ma aktharu nnasi walaw harasta bimu'min ay ko ɓuri hewde yimɓe ko hay sa tiftima a wajima a sifti ɓe gonɗinta ɗum woni Allah wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabila ko ɓuri hewde yimɓe ko sa rewe maɓɓe majjinmata lawol Allah ɗum waɗi kanŋe o ɓuri famɗude kañum ɓuri moƴƴude ko seeɗa ɓuri moƴƴude hen ɗum waɗi woni yimɓe ndeysan ɓe mbiyam ɓen ɗon koye diina nangi koye sunna nangi ɓe mbaylata ko hay sin fof mbaylima ha laakata ɗon ko hen taɓe nangi yo Allah waɗane ɓen ɗon bandiraɓe sehilaɓe Allah janɗima guri ganduɗa kalkama hol sababu ɓe calima wadde ko annabaɓe mbi ko ɗum woni Allah wi wa kam min qaryatin ahlaknaha fajaaha ba'suna bayatan aw hum qailun fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa
إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. لا إله إلا الله. gure kewɗe kalkama sababu oɗon ngal lepte ngare maɓɓe eɓe mbaɗa siyasa kekiɗe walla jamma eɓe ɗaani ɗuɗe allah afa aminu makrallah fala yamuna makrallah illa qawmul khasirun. en ganda hodo allah allah ko fewjata ko en ganda ɗum noon ngare mbiyen salam salam kisal jiɗɗen ñaagoɗen allah kisal ñaagoɗen dallu mbasen yowitade e golle men e hakkillaji men en ganda ko kewata janggo ɗum ko allah andi ko wirni nelaɗo anda ko wirni ɗum waɗi sa yiɗi gueɗe ma peewo hollu allah mbiya allahumma dabbirna fa innana la nuhsinu tadbir minen ne min mbawa fewnude e allah fewnana min suɓana min ko moƴƴi ko ɗum noon hay diine ma juuluga koko allah suuɓi hajji koko allah suuɓi koto koko allah suuɓi ɗum ko allah ɓuuri wade fewnude kanko andi jamanu garowo so ari holno wayanno e so arani holno wayanno ɗum noon hollu allah gueɗe ma allah fewnama jomiraɗo subhanahu wa taala. ceerno Ousmane ko allah wi nde lepte ngari aɗum woni kombi ɓe mbi minen nde min toñi koye amen ko minen toñño koye amen ko minen calno Qur'an ko minen calno sunna ɗum ɗon nafa ceerno Ousmane ɗum ɗon nafata annabaɓe ma ceerto kamɓe kadi nelaɓe ma mbi aha annabi arino haali kono min calimi ko annabi wi ko ɗum woni allah wi falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. لسان الله نية كمبتنكو ومنانا كو كالتنكو دمنا غري كلن الله بندرابي سهيلابي بعد جمو عندا سما فين سبكو عندا سما وير مبادا كو مجي ndudو lewru korka yimbe hebe cikkar sadak wana farilla ko fardu ayna aha kono so wuro fo non sakkaki ha yimbe batti wujjude ha yimbe batti fijje ha yimbe batti habede wala tajji ennam sabu ngala ko nyaami wontar ko farilla dum woni won arobe naati jeygol be biya onon ko nani on jeygol be mi min cakkaki min jaano e min kuywide huybube min kala ko toddaaki min e min kala ko fawaake amen ko wana farilla ko wana sunna hol sababu to aduntoɓe toppitino ko haajuji mabɓe nela sallallahu alaihi wasallam wi ene jeya e moƴƴude diine neɗɗo o toppito ɗum haajuma ɗum noon sakkade ko haajuma jeya no foti balɗe keddi nela sallallahu alaihi wasallam ndeysan ma en kala laylatul qadr o ko toon paaɗen ɓen yimɓe fof ne ɓamtane golle mumen yimɓe fof ne jaafe ha heddi holɓe ndiɗo ceerno Ousmane ɓen tikkodirɓe ɗum noon won jiyaɗo allah won jiyaɗo ɓittu ɓernde ma yaafo toñƴoma jaafnoɗamo toñƴa la ilaha illallah muhammadur rasulullah ceerno Ousmane ko allah wi كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر neɗɗo fof ko golli koye daande mum woni koye mum haɓɓa koye mum tonga ha ara darde bandiraɓe sehilaɓe ɓen ƴettiroɓe defte mum ñaamu ɓe naatireɓe ñaamu yo Allah waɗa hen ɓen ɗon so ɓe naati aljanna ɓe jooɗi eɓe namɗo ndeysan eɓe jewta ɓe mbi onon kam ɓeɗo bandiji kam onon bandiji ko nani on jeygol onon sanduliɓe ko nani ko jeygol ɓe mbi minen nde min juulotano minen nde min ñammetantano miskineɓe en kaali nelaɗo sallallahu alaihi wasallam on gonɗinani on balɗo no haari koddiɗo makko ene waali noon ene waali heyɗude on ɗon gonɗinani almustafa sallallahu alaihi wasallam o gonɗinani laakar la ilaha illallah muhammadur rasulullah wodi on gonɗino Allah e darge yo teddin koɗo makko ñammina a wiyama sa ñammini a juuli jamma
أساكتي كسل أناتي جاء الجنة ما كسل لا إله محمد رسول الله قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين ونقروا درنج اليوم أن جيادم عند من يوي أران سلمين ويا ربي أون جملة هل نيور هل نشلمين تبي وياها جيادم كارين يوينو سالمين ما تاوم دون وأن جيادو مهيدي أن يميناني والسبب أن يميناني الله أن وني جوميرادو وي جيادم كاري أري نياغي ما نيامدي أن يميناني مو sa nyammini jiyaado Allah ngollada ko Allah sabu jiyaabe Allah fu ko jiimaade Allah woni sa yurmima jiyaabe Allah Allah yurmuma la ilaha illa muhammadur rasulullah odon gande beedo be ko mbi wa kunna nakhudu ma'al khaidin min kala ko min ganda min kala qur'an ko min ganda min kala sunna ko min ganda min bi yimbe ndewre Allah ni yew neddo wima ya rewru Allah ni taw Allah yida dum don wat ko dum do Allah yamir taw Allah yamiran won bendo be noddete ko yeso yimbe fu mbiye ala la'natullahi على الظالمين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين بندرك يسيب بكوين بيدو هدى بيدو ويرنو بالله بتويان بيدو ويرنو نلا بتويان ولا حول ولا قوة إلا بالله كدين حالوجي ناني بجيمول بندرا بسيلاب بنجتي بنغوك دينا ما بندارو يسو الله بنيابه دون ود بي وكنا نكذب بيوم الدين من غوكنا دانغي ها مايد أري مايد وني يقين حتى أتانا اليقين إلى صلاة الإثمان ابن معذون يقين أري مك مايد جومير أري سبحانه وتعالى مايد أري رواه البخاري بندرا بسيلابه ɓeɗo mbi ñande hen tefoɓe ko tefi nafaraɓe soɓe kalnama soɓe mbajama ɗon gonno mbayata ɓe mbayata kono bamɗi ganduɗa mbarodi laawi ɗumen ene ndara songude ƴe qur'an no siforto mbarodi ene laawi ɗum mo mbarodi laawi dartotako kamɓe no mbayi rumtade qur'an ni no mbayi rumtade sunna ɓe mbayi kono bamɗi dogoji mbarodi en doga mbarodi ene kuli songede la ilaha illallah ka annahum humurum mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashara kamɓe de ɓe jiiɗi kadi ɓe gadne defte kadi no nelaɗo nelirani ɓe nelira noon saabu on ɗon biyaw Allah wi o wi nelaɗo wi tawiyani waykon ko nelaɗo ni woni Allah wi Allahu a'lamu haythu yaj'al risalata aya o mi yejjiti ko adi hen lawla utiya مثل ما أوتي رسول الله أو رسول الله الله أعلم حيث يجعل رسالته بندراب سهلاب الله عندي دوادة ليتر مكو مو ولا أونيلا ها بندراب سهلاب بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة بيده لكم بي وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله الله أعلم حيث يجعل رسالته أو أين جنوم هذا ثم بياما ندوي المصطفى ندوي القرآن بي على من قوم انت همين كبا همين نلا منن hay goto jogaran neledo kanko woni khatumul anbiya wal mursalin bi abi anta ummi sallallahu alaihi wasallam dum non reno waade no babba ndarobe songede ni ene doga mbarodi ndumtuda sunna ndumtuda qur'an ndumtuda lilta qadr en jiitu al mustafa sallallahu alaihi wasallam o yi'e koydol o mo wadna jawe dide e jungo makko o wuttide de jihade godde o firti dum ko fenobe arobe ciagal makko ba o ciapantato neddo ma ar ciagal makko gor fo wiye ko annabi ndeka ko fenande hol sababu be goppani deftere be goppani hadith dum do fiti odo qur'an sa jangi dum ad andi odo ko haali ko gonga qawluhul haqq walahul mulk yawma yunfakhu fi sur wadi allah wi deftere ko teddude alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin wadi allah wi wama kana hadha alquran an yuftara min dunillah ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين لا ريب فيه من رب العالمين والله وانا سك الله او القران كتاب امي ود الله قل ان جتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا يمبي جن سو بندي pour adu القران be mbawa adu القران hay kam fosom ballondiri nela sallallahu alaihi wasallam yalti ndeysan hadith o do mo kalten do mo Abu Dharr wi nela do yalti o tay yimbe sahaba dir en dugda o wi jaltume bede halon leelto qadar on dugdi bamtama
o kon noon ko moƴƴere ma woni nogas e goo walla nogas e tati walla nogas e joyi walla nogas e jeeɗiɗi walla nogas e jeenayyi yo Allah hokku en tawede leylatul qadr allahumma ballighna leylatul qadr allahumma ballighna leylatul qadr allahumma ballighna leylatul qadr allahumma atiq riqabana min an-nar wa riqaba abaina wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina bijudika wa karamika ya akramul akramin ya hayy ya qayyum ya dhal jalal ikram allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atik ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya wa matti'na اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحيتنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا واجعل الجنة هي دارنا واجعل الجنة هي دارنا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وغير خزايا ولا مفتونين بجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين أجمعين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين أجمعين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين